non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya hawrude Pindi TV ko salminde moon e juurade moon kono kadi e weltanade moon e kala e saaha caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam nane on ƴeewi revue de presse o komin mbino moon yimɓe jottima hen woni jamma nelaɗo Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam eɗen ɗo noon e daara Haleyɓe guila hanki ha joni hande noon woni mawludu Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam eɗen ɗo noon leegal walla mbiya galle to wiyete Medina Baye galle Nouru Dine Sall guila hanki ha joni ɗo gonɗen waɗam darde sehilam hande mi wiyanmo Alhaji Moussa Nia hayso tawi o yahani makka hande ko noon mbiyanmomi kono en calmini kala tan mo ganduɗa aɗana yeeɓa Pindi TV kono kadi en calmini to neɗɗo wawi ummade pour arde ɗo mawninde jamma jibinede Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma en jaa e nder tanto ƴeewen ko woni toon kono kadi ma won arɓe ɗo bismoɗen ɓe hande dal ko gammu e nder gammuji inchallahu rabbi ɗo e daara Haleyɓe wadde sehilam Alhaji Moussa Nia a salminama konngol e yesso mba tabarakallah seydi Ndiaye hay joom wuuro walla wiyamo manan diɗono joman ɗo ɗo wiyete Ilamor Fil joman manan diɗono hakkude maji on talibé Baye jettiɗo so sinkami sikkamo nde wonno oɗon gandino mbami makko fa tabarakallah talibé Baye jettiɗo en mbimo ya faydu ya barke Barhama Niass ya barke ɓen umminoɓe Barhama ya barke on tariha cheikh ya barke manan diɗonno cheikh al islam ya waliyagal makko yo Allah hokku barke jammo ya barke on joom jammo yo Allah hokku jammo en jetti Allah en juurale rasul sallallahu alaihi wasallam goto gonno kalko wodi wonnat ko wonani wodara kanko saabi godal nde wonno kalko wodata wawa wodde o wonni rasul sallallahu alaihi wasallam gila manan diɗonno ene woni ɗum ko wiyete ganduɗa ko annore gila woni nuru soit arde ganduɗa ko dow leydi nde wonno ñande baytal muqaddas ganduɗa ko jol makka bajjo aminata komi ɓuuraɗo urasankoɓe kaaliɗo ganduɗa ko kamɓe foof annabaɓe nulaɓe foof ardini ɗe manan diɗono julde darde ɗiɗi baba Ibrahima en adabi Isa en ƴeew ko kanko sakkiri arde mabɓe hakkude makko Isa ne waɗi duuɓi temɓeɗe joyyi e pawɗi 571 ɓe mbi 570 mais haɗani ko kanko sakkirademo tagani wasde wondemo gaɗiɗo kanko rasul sallallahu alaihi wasallam wadde Allah munini neɗɗo ala ko haali enen ndeɗo tagore monnemo nde wonno so wonano kanko ala en garta a kaali yimɓe en tifo jondamma batte garima mais ko garima ko manan diwno foori kala ko Allah tagno ayi Yusuf holko Allah haali mum kono rasul sallallahu alaihi wasallam diwnama ɗon nde wonno Allah wiyani goɗɗo yasin sona kan e hema joɗɗo Allah tagi rasul en dar ɗum en dar ɗum est ce que mi ɓeytaɗo est ce que mi ɗumintaɗo Allah fusi becce ɗe itti kalko añata kalko tikkata kalko bonnata kalko yiyata bonande ala e nder ɗeɗon becce hokkimo muñal timmugal on jammu mum fala budda mawni on jammu mum fala budda ganduɗa ko towne ayi anniversaire kaaliɗo neldami foro kaaliɗo neldami foro wiye sa yejiri anniversaire mi yejiri ma jomum jooɗo jammaji hol jammaji ganduɗa ko mbaɗa mbiɗa insomnie jagguiam hande insomnie foti jaggude yimɓe mbaala noddude rasulu mbaala manan ɗo julde makko salatullah nabi mo mbawɗa foof darde nde mbawɗa foof haydara yawa nde wonno gartamnam ko andi hande compte banque ma saɗa hebbina ko hande sene wasa hewde ko hande fa tabarakallah bittima machallah Alhaji Moussa Nia dekete wonko wone makko seeɗa kono wirinire hande ko jamma nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo windere nde enen foof tagere ɗen ko sababu nelaɗo Allah Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam par ce que o wi ko ana minallahi wal muminina minni o wi ko min tan umme Allah kono ko heddi ko foof koye min ummi wadde sen mawnini jamma jibinande Mouhammad eɗen poti ɗum mawninde kala to mbawɗa yaade mawninde ɗum ina moƴƴi tawi ko jara ko Fouta tawi ko jara ko Kaolack tawi ko jara Tivaouane kala to mbawɗa yaade no moƴƴi kono Moussa Nia gila hanki eɗen ɗo e daara Haleyɓe cikkata manam gonɗen ko makkatar mukallama saabu ko yiɗɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko hakkude janggude urana hakkude wirrude salatul fatih kono kadi hakkude wadde wasifa e hakkude wadde hadara e hakkude innude Allah haade yimɓe julde mom il faut kadi inne Allah daro juula haala ka ko haala nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jewteɗe ko yewtete haalete less ko haala nelaɗo haalate a nanta ɗo bammum hay goto anan ko nelaɗo tan anniversaire nelaɗo yonti ko noon mbawɗen wiide par ce que anniversaire Moussa Nia wiyete kono hande ko anniversaire Seydina Mouhammad sallallahu taala alayhi wa sallam hande woni jamma jibinede nde hande noon so arti wonata kadi inde nde ɗum tawi hande emin ɗo e daara Haleyɓe kono noon joni joni somin paari min ɓortotako emin payɗa galle Alhaji Mamadou Moussa Ly wimon Pindi TV
wonani ɗo ko leñol ngol kono Pini TV kala to dina nodda maɓe ngar wode Moussa Ali hade invité men o arde tan so tawi o yettima elle ko kanko mbaɗeten ɗo signal joni eɗen poti omo foti ɗo arde jewtidene makko ko fate banggue gammo ko fate banggue galle oɗo ha tengte oɗo galle par ce que eɓen keeɓa manam haalulaji kewɗi eɓe mbiya oɗo galle manam comme intégration africain noon ɗon par ce que sa ari ma nanɗo kalawo français ma nanɗo kalawo anglais ummide Gabon ummide Côte d'Ivoire manam sa ari ɗo tan anda diine won ko gagni Alhaji Moussa Niang ko non tigi hade men nanude grand men mo ganduɗa ko on mo gonɗa ko ɗawani en kadi ko on mo gonɗa ene jeeyi e almuɓe gallo so tawi Nouroudine Hammat Sall haalama hola budda haala makko haale kanko woni Alaji Nikelna kanko mo aro dardo e maɗo fa tabarakallah wodo ko yewtani bandiraɓe nde wonon en mbi jammo ala ko humpata ɓesgu pulagu ala ko humpata ne hakkude maaje ala ko humpata yiiɓe en koɓe Pindi TV e ko wonɗo e Dara Halaji nde wonon jammo woni mawnuyeɗo so tawi ummima manan dido no tiwa won suwa won e Alaji Malik 1904 caggal ɗum seydi Alaji Malik wi ko manan didono e Dara Halaji ya woni 1906 wadde mbiyen ko duuɓi temedde limtinide manan didono hande woni duuɓi temedere ɗum woɗɗum e leydi kanko manan didono seydi Alaji Malik ayi hawre 200 ans mi ganduɗa ko centenaire seydi Alaji Malik e leydi e moningol manan didono oɗon mawlud walla holko sifre on manan didono joom holde badiri kali nenen wulino on baban Fatimata kali nenen wulino on baynornoɗo yimɓeɓe fof manan didono ñande Makka dernier hajju mo wonno ñanden huɓinima on manan didono noddannoɗo ngare manan didono guiley piire guiley fof ndew yeehi Arifa no wadda toon e jaldugol hadisa aduna no waddira toon mais ko tumnorgal rasulullah ko tumnorgal sa joɗima seeɗe Allah hokkima miijo degré de réflexion so seeɗat miijo Allah waɗima jugulɗo aɗa andi vraiment rasulu ala mo nawdire aɗa andi vraiment ɗum ɗo ko ɓurnaɗo tan komo Allah ɓurni wawi hebde battande ɗo wadde mbiyen kala ko yoori feewi kala ko timmi koye makko ayi ndew ƴettata oɗon diine nde muusino nde wonno nde ɓami ɗum nde ko adiɓe mo walla nden adiɓe mo guiɗi hamnade mo ndesan julde dow kaaƴe kaali ɗum nder kaaƴe yimɓe ne juula ha yettiɗo hande jumaji kala to balɗa mbaɗa sorom ma hay nder manan diɗono guure tuuba guure hefre mbaɗa sorom ma te kewtata ɗum noon fof jeeren colonisation ari Seydi Alaji Malik en gaari Bañes en gaari ayno wadde Bañes wadde tuuboɓe ñande manan diɗono aljuma Madina Baye komi juulowo holno on ñalawma non ɗon Alhaji Moussa Niang ɗum sa namnima min mboɗo softa hen haalde ko hollirde tan mawɓe men diine yankoɓe ɗo e Sénégal wonkoɓe ligguey aɗa andi nden mi wima nane e revue de presse tubakoɓeɓe eɓe jogui peeje ha kewi koɓe finnoɓe ɗo subaka tan ɓe mbi hande julde juma ala kono ñande hen Sénégal hewɓe juuli kono kadi Madina Baye Niass koye julɓe ñande hen jeeya ko ɗum hollirde cuusal en ceerno Seydou Nourou Tall en aɗa andi noɓe mbano wulde hande so yeehi ha Sénégal dañi indépendance en wona jangde tubakoɓe kono rokki men ɗum ko mawɓe men ɓe kono Elage Nikel Nourou Dine Niang eɗen jiyamo ɗo sen mbi Dara Halaɓe noon en mbi galle Elage Nourou en kalata hen Alhaji Nikel Niang wadde en jaɓɓotomo tan eyyi non ɗona assalamu aleykum Nourou Dine walla mbiya min Nourou Dine kewmomi wiide par ce que sen mi Nikel ɓe pawta hen ko Nourou Dine o dañi ɗon noon garat mo ganduɗa enen foof o funti men eyyi min mbiyatamo noon ko mbatta e oɗo galle par ce que ko galle mo gowɗa garɗa galle mo ganduɗa garta te kadi Pindi TV ko an woni directeur o ko an jeeyi wadde min tottete tan calmina juuroɗa kalna men kadi holko saabi tigui rigui garal ma ɗo par ce que minen kam emin gandi mais kalna téléspectateur yeeɓo Pindi TV Alhaji Nikel Niang mo ITV mboɗo welti no feewi e salminde bandiraɓe tedduɓe ɓe yeeɓoɓe télévision men woni Pindi TV e guila e gardiɗo gandanɗa hoorema questeur à l'Assemblée nationale Daoudou Dia e Harouna kamɓe min jonti leñol ngol machallah Pindi TV taari partout e nder dunde baaba adama nde e aduna foof kadi hande machallah on tamiɗo tamɗon ɗo mon frère de valeur konko kam ko ñande premier no waɗata laala yontaɓe mine ɗiɗi wadde invité émission makko Pindi TV anne kaalir ka hooram kadi ka hooram ka conseil am enen kaldu ko heewi min e ma hande en gaari e jamma Seydina Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam non ɗon hande en gaari e jamma Seydina Mouhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kono kadi en gaari wuuro mo ganduɗa ko wuuro ceerno Alaji Mamadou Moussa Ali kono kadi ko galle Madina Baye ɗo e galle Nourou Dine Sall hakkude ma e ceerno Nourou Dine Sall mboɗo andi foof heƴata ɗo kono metna amen hen seeɗa tan hakkude mon oɗon ɗiɗo aɗa andi ɗo gaddoriɗa ɗo mbiɗa ko Dara Halayɓe
wuro alaji mamadou moussa ali seydi siré ndiaye hammar saw kundu ɓoyɗo gadidi jamli suskay labo jeeri labana laami alaji mamadou moussa ali ko jiyaɗo allah tedduɗo alaji mamadou moussa ali e diini alaji mamadou moussa ali e l'islam alaji mamadou moussa ali e teddugal mum kono noon ko alaji mamadou moussa ali haalama garɗa ha e nuuru hammat nuuru mon jiita o nuuru hammat oɗo inira ko nuuru alaji mamadou moussa ali nuuru hammat mo nene kadi saade innira ko nuuru alaji mamadou moussa ali tawno hakkude ceerno hammad jiyaɗo allah tedduɗo yo allah kay yurmo yaafomo ya horma allah muhammadou rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ceerno hammad ko gueɗal e nder galle alaji mamadou moussa ali ceerno nuuru hammad kadi innira ko ceerno nuuru alaji mamadou moussa ali ko gueɗal e galle ceerno nuuru hammad alaji mamadou moussa ali tawno fof ko gotum e galle ceerno nuuru alaji mamadou moussa ali e galle ceerno hammad o enɗam ɗam ko gotam ƴiƴam ɗam ko gotam fodde nde ko gotam gueɗal ngal ko gotam kono noon ɗo ɗo gonɗen ɗo hande jamma seydina mouhammad sallallahu alaihi wasallam woni madina baye cheikh mouhamadou nourul dini sall moƴƴo kadi saade ceerno hammad hade men haalde haala madina baye cheikh mouhamadou nourul dini waɗi duuɓi capanɗe tati wuuro ene yiye libreville gabon leegal ni yiye baade guégué ceerno nourou alaji mamadou moussa ali ko yanno ko tan duwaw woni neɗɗo ɓernde neɗɗo yaanji woni neɗɗo dewal allah woni neɗɗo laaɓal woni neɗɗo janngude woni neɗɗo allah hokki ɗum ceerno nourou hammad mo gandanɗa hoorema mo daara halay leegal ngal mbiten ngal baade guégué cheikh mouhamadou nourul dini waɗi toon gueɗe kewɗe cheikh mouhamadou nourul dini hol gonɗo ceerno nourou hammad ceerno nourou hammar ko nourou laaɓɗo hol gonɗo ceerno nourou hammar ko nourou jamal hol gonɗo ceerno nourou hammar ko baɗirowo saabu allah hol woni ceerno nourou hammar ittowo pittali ɗi fewnaɗe ha few ruttinaɗe jomiraɗo subahanahu wa taala guila seede allah guila yimɓe duttaki e jomum tawno fittano fewnete koye aduna guila ruttaki e joomi ko fittano fewnama e aduna tan koye ruttima e jomum o kadi laaɓal on woni ceerno nourou hammar ɗo jiiɗen ɗo ɗo ganduɗa hoorema woni libreville gabon aɗa est ce que aɗa andi kalidou mon frère ceerno nourou tubni ujunaji jiiɗiɗi yimɓe afrique centrale ceerno nourou 700 personnes tubni ɗum e afrique centrale cheikh mouhamadou nourul dini ari libreville gabon jangguini dini jangguini l'islam waɗi université to gandanɗa hoorema monti université ji kewɗi e diine e l'islam hay état o sen waɗanno hunde namdoto ko ceerno nourou hammar ceerno nourou waɗi juma baadi guégué holkoni juma mbaɗa juma ɗo juuleteɗo mbaɗa zawi ɗo gandanɗa hoorema pittali ɗi kadi ene pewne ɗon ceerno nourou wat juma leegal bitegal baadi guégué libreville gabon waɗi hen kadi zawi o no waɗi gandanɗa hoorema rewɓe debbo joguiɗo rewɓeɓe kañumen jangguinta ɗumen diine jangguin ɗumen jangde mumen jangguin ɗumen diine mumen jangguin ɗumen l'islam mumen sa ari e leydi ndi gandanɗa hoorema nden feccere ko diineyankoɓe nden feccere ko catholique eɓe walla ko ɗum ɗoji goɗɗi a darni ɗon juma hande ko hunde wande fayida cheikh mouhamadou nourul dini sall ceerno nour ko cheikhul khayri woni cheikh makko cheikhul khayri woni cheikh mum cheikhul khayri ko mawlana cheikh ibrahima nias radiallahu taala anhu tawno yimɓe ne pecca ko jarani feccude galle cheikh oumar alfouti tall galle alaji malik sy galle cheikh amadou bamba galle alaji mamadou moussa ali enɗam ɗam fof ko gotum taw fof paaɗen koye seydina mouhammad sallallahu alaihi wasallam kono noon kaalide ceerno nourou ko jiyaɗo allah moƴƴuɗo neɗɗo laaɓɗo ceerno nourou ko neɗɗo pewnowo neɗɗo ceerno nourou ko neɗɗo towomo mi meeɗi yidemo nouram min de min nickel nourul dino cheikh nourou to wimi ko mbiɗa wone arrêt car rapide mbiɗa jooɗi min tan e allah mi ala hay passe mo jaarum ceerno nourou ittimi arrêt car rapide no wimi salon d'honneur mi yamani nouram ko mbaɗɗa yam ko ne heewi o yi mi waɗi de ko woni hande iwata kono noon cheikh mouhamadou nourul dini hitande fof ko yonti gammu o woni jiyare o ay joni gonɗen koye conférence o fuɗɗima ko yimɓe juuli futurɗo e 22h tan ko gasi yimɓe kirto so yimɓeɓe paari ceerno hokkat ko yamirore yi banda men onon foof wonnoɓe e conférence o gammu seydina mouhammad sallallahu alaihi wasallam duttiɗen e tante e gandanɗa hoorema basa alaji mamadou moussa li o alaji mamadou moussa ali ceerno hamid alaji mamadou moussa ali wonno khalifa nde ceerno alaji mamadou moussa ali yihi nde woni ɗo ko nuuru alaji mamadou moussa ali so yimɓe paari joni conférence o fof tan ko diine e l'islam seydina mouhammad sallallahu alaihi wasallam cheikhna ahmad tidiane sirif radiallahu taala anhu sen paari ɗo enen fof duttiɗen koye tante gonɗo e nder wuuro o payen toon ndewen toon allah jokken toon enɗam ko hollirde tan wonde nde madina baye e wonde nde kadi e galle ɓesgu alaji mamadou moussa ali fof ko gotum tawno mama alaji saydou nourou tall honko menno haalde alaji mamadou moussa ali o yi ɓiɗɗo yoni kam e ceerno mountaga tall
almudu yoni kam e gorgi woni Alaji Mamadou Moussa Ali kono noon ko hollirde bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe andam ɗam fof ko gotum ay joni wonɓe ɗo wonɓe galle Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine soɓe paari ɗo joni conférence o gammo guila 1 heure 2 heures 3 heures ha 4 heures de matin yimɓe foof nana jooɗi e tanto o Nouro Alaji Mamadou Moussa Ali Seydi Siré Ndiaye Hammar jooɗo yimɓe inna Seydina Mouhamed ko paari mbaɗa duwaw mumen ko holliri tan Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine Sall aɗa andi Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine Sall onon bo on keeɓi ko weeɓani Cheikh Nour yaltude télé Cheikh Nour haalde radio weeɓa wona gueɗe makko ceerno Nour ko gueɗal mum tan hakkude mum e Allah e Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam e ruttinde bandiraɓe julɓe tedduɓe heeɗiɓe adi Cheikh Nour ene jogui jikko neɗɗo woni jikko mo jogoto ko jikko Allah sa woni moƴƴo joguiɗa ko jikko Allah ɗum nane Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine sa woni kaare sirri joguiɗa ko jikko Allah ɗum nane Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine sa woni kaare sirri joguiɗa ko jikko Allah ɗum nane Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine sa woni kadi gandanɗa hoorema labɗo ala ɓurɗo labde Allah jomiraɗo subhanahu wa taala nane Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine ceerno Nour hitande nde fof ko yonti autorité ji hande fottuɓe ɗo Amadou Samba Kane directeur général LONASE kañum ko jiyaɗo Allah jiɗɗo Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine almude e nder gallo autorité ji goɗɗi les députés à l'Assemblée nationale nani ɗo e gandanɗa hoorema Mamadou Bocara Salen woɓɓe gandanɗa hoorema Baydi Salen woɓɓe foof holkoni sababu ko arde ruttinde teddugal hakkude mabɓe Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine kadi mi haalanma hay oɗo galle mo jiiɗa seriraɓe nani ɗo ko almuɓe Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine wamronkoɓe nani ɗo ko almuɓe Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine halpulereɓe nani ɗo en kalata bo banggue pulaar jolfuɓe nani ɗo ay joni tanto sa ƴiwi ɗo gammo watte ko traduire ɗemgal pulaar ngal haale banggue ɗemgal wolof ngal haale banggue ɗemgal français ngal haale banggue kono noon Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine ko tubako wiyata ko valeur ajouté Cheikh Nouro Allah hokkimo pinal mo ummidingal ɗo e daara halay bo accari ngal ha hande o ummi ɗo e galle bammakko pinal ngal o accani ɗum kono ɗo yihinde e ladde honko fajjiti o ƴeewi ko ɓuuri ko fewde e mabɓe ko o watti ɗum e hoore makko sa ƴeewi hande Madina Baye ne waɗirani Cheikh Nour ko waɗi koɗo so mahino ɗum Dakar ene wawi wadde galleji 70 e nder galle kono noon ko ruttinde ñamade ɗo jeeyaɗo Kalidou woni ñamade neɗɗo jogoto hay sa lelnama kuus hay goto wawi yoɓandema nde ɗon ñamade Kalidou holkoni ñamade nde ñamade nde ɗo mbutuma fiila mbabbe ne wawno yande ma yumma tawa ko bamma tawaka pucce ne wawno yande ma yumma tawa ko bamma tawaka jeeyaɗe e wuuro ala falo hakkude ma e puccu ngu walla e nagge nge heedma ɗo sofma gurnam ma sa jeeñi aɗa foti ruttinde ɗo hoore ma Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine haade ɗo ay to e less o mahi o galle o fewnimo haw fewi o eggi galle o wari waɗi ɗo Madina Baye o ummi ɗon o mahi galle goɗɗo o inni ɗum Cheikhul Khayri o inni ɗum ceerno Haroun ko ceerno makko wonno haade makko yiide Cheikhul Khayri ayiɗa huɓere o nanto yite ko koosi galle o foof ene jogui inde mum kadi yimɓe il faut ɓe ganda aɗa andi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine ko jiyaɗo Allah mo Allah teddini ay galle makko Libreville Gabon sa naati salo tawta toon ko photo Mame Alaji Seydou Nourou Tall saabu ko Nourou Alaji Mamadou Moussa Ali Nourou Alaji Mamadou Moussa Ali Mame Alaji Seydou Nourou Tall yino Mame Alaji Mamadou Moussa Ali ya jooɗo e daara halayɓe holliri enɗam ɗam fof ko gotum kono noon yimɓeɓe honko paamani yimɓeɓe paamani ceerno Nour aɗa mi haalama gueɗɗiɗi saɗa woni almudo Cheikh Nourou sa woni keñiɗo ma ya gaccama ɗon sa woni tan keñiɗo a yahat tan doga garta tawama omo daare damal ngal saabu ɗum holkoni sababu Cheikh Nour ko wonde ɗum nde moƴƴo holkoni sababu Cheikh Nour ko wonde ɗum kaare siru no mbirumi ni nani enen hande enen yettiri ɗum Allah on gari Pili TV on jañɗon ko hay goto RTS jañani ɗum hewɓe jaña téléji kewɗi jañani ɗum woni 2STV woni min e hooram ay mi addani hay équipe taw noon jimi mon nde ɗo tan yoniri kam ko sabu yiddi sabu enɗam sabu fadde sabu gueɗal kono noon hande sen ƴeewi hande yewtere wonde ɗo hande ma Marifa haale ma Seydina Mouhamed haale ma Cheikh Ahmad Tidiane haale ma kadi gonagal e men e société o kadi ma haale tawno Cheikh Mouhamadou Nouroul Dine ko jiyaɗo Allah minen de nomin mbini min goni Nickel Nouroul Dine ala min juumani wonde amen Nickel Nouroul Dine min naati e juuɗe makko 2007 e hande 2007 sa calculi hande wonata 15 ans Cheikh Nour sa woni almudu makko o yiɗa almudu tulmudu goo o yiɗa almudu basto ɗiɗi o yiɗa almudu mo laaɓani tati saɗa wonde makko o yiyata konko de wondema nde ceerno so dogni 4x4 dogno 4x4 so soodi avion sooda avion sa jiguima galle jooɗo jogo galle jooɗo o yiɗa almudu mo gandanɗa hoorema kam ala wona jontaɗo
yontede nde o arata o towma wonani haydara o fowma e lawol o watma organisé ko yiyata ko ñande fof diine o nangen ɗum l'islam o nangen ɗum kono noon kaɓeɗen e basal no hulɓini cheikh mahamadou nourul dine minen de min mbawa haalde fof ko weltanademo ñagade allah kadi yo Allah juutno balɗe makko moƴƴina batte makko ya horma Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam machallah non ɗona haydara min ɓeydata hen ne tawno o woni Nickel Nourou Dine Niang neɗɗo moƴƴo neɗɗo baddu disponible neɗɗo jiɗɗo pulago kono kadi neɗɗo jiɗɗo minen surtout ha tengte Pindi TV wadde ko haali ko Alhaji Moussa Niang haydara en ɓeydata hen mboɗo wawi wiide Nickel Niang waɗi gammu hanti ko fonno haalede ko foof haali ko jinnoɗen andude e ceerno Nourou en gandi ko jinnoɗen andude hakkude makko e ceerno Nourou en gandi mi tottat Moussa tan o udda jehen nder walla mi woppita Nickel d'abord kanko mboɗo andi omon faade to par ce que ko fadatomo to ni heewi min goppitamo o yaaha mi tota Alhaji Moussa Niang kanko o udda naato e nder base to par ce que kadi toon kadi ko foti toon haalede ni heewi hay goto wawamo gaynude Alhaji Moussa Niang ko noon tigi en beltanimomo a haali haala joni disponibilité nde won noon kala to nodduɗamo so tawi koye leñol pular jeeɗa omo anduma o andama ko jaboroɗoma kanko Nickel Niang nde noddanmomo o anda kam nde noddanmomo omo wawno wiide o holto heeɓi numéro am eko way noon par ce que kaalide holko jiren ko heewi eɗen deƴƴi mais nunɗal nan ɗon yankinare nan ɗon wadde so wi yankinare nunɗal e manan diɗon no horsinde neɗɗo e yañude ɓerde mum nene Nourou Dine Hamad on mo takki sare mo moynir hoore mum eɗen mbawi jabde nde wonon sari qui est bien ordonné commence par soi-même Nickel Niang holko holli enen fa tabarakallah kaalide hande beelam ne heeɓi ene wayno ganduɗa ko c'est la première fois mo wolinde oɗo jabba par ce que en jii décor goɗɗo en jii mbadi wonde islam une autre facette de l'islam quoi c'est que holko l'islam est jamanu yonto ko wodi très moderne alami innovation ma nda hakkillaji par ce que daari discours mo waɗi henke discours mo gonɗa ko annexe guilvité Nickel Niang heɓani ɗum kono Pindi TV discours mo gonɗa ko o haaldi hande koye jeunesse o haaldi hande ganduɗa ko jomon haqqille e discours très moderne ganduɗa ko ala transdage wona moye 18 ans wona moye 45 ans mawɗo ɗo heɗa ɗum yoftoro tumen heɗo ɗum naftoro donc cela veut dire Nickel Niang min jiiɗano fawde haydara nde wonon kalɗa ɗo hen yanama o guila Libreville Gabon guila ganduɗa ko leegal ngal ɗo guila Dakar hakkude makko e bongo jiyaɗo Allah tedduɗo eyyi jiyaɗo Allah tedduɗo Nickel en baddina laana yontade 2018 premier numéro wonno fala budde garta taw ko ɗo e Nourou Dine Hamad jeyɗo télé ko ɗon tan jinmi uddude woni Harouna Moussa Dia Harouna e Daoud yo Allah yaɓe moƴƴere leñol ngol min jeehi tourné économique Fouta mbeɗa wonde Amadou Tijane mawnam Amallam min gari min toyimo hôtel Senni hôtel Habibou Cimbu eɗo moƴƴo jontaɗo omo yalta toon mbimomo questeur à l'Assemblée nationale toujours beau ndeysan o jali mbi minen noon wona amen jeeyaɗo wona e falne nde kono ko jikki addi amen ɗo o wi Nickel o winama won jikki Allah ittata ɗum o yalti waɗi ko tiiɗo totti amen kadi Harouna sabu ɗum Harouna ko woni questeur à l'Assemblée nationale Daoud woni questeur à l'Assemblée ko waɗi kam yiide Harouna woni questeur à l'Assemblée ko wonano Harouna woni mawni ko ha Allah waɗi ko waɗi ko hakkude son excellence monsieur le président Macky Sall Allah manda goɗɗo arti Daoud woni kadi questeur à l'Assemblée nationale ko noon Daoud ko moƴƴo Daoud ko joguiɗo teddungal Daoud ko baƴirowo saabu Allah ɗum waɗi Pindi TV hande vraiment onon kadi dariɓe hen guilé ma sœur de valeur Sali Dia on ko sœuram e wonɓe ɓen toon foof mboɗo salminamo mboɗo ñaagoɓe Allah yo Allah waɗa men suturu min kam mbiɗa sikki tan est ce que mi watta transhumé amin dañi ɗum jooɗon ko dara halay bol faari non jango en mbaɗat beten ngara spécial ceerno Nourou inchallah rabbi yadde Nickel Niang Kalidou beltima ñang bala ayi ndeysan noon ɗona ayi bahe duule daneje ndeysan Fouta no weeli joni Moussa Niang jinnomi ko kokka musidɗo men mo Pindi TV andi jiɗɗo Pindi TV kono nawɗo Pindi TV partout Almoudou Gallo Alaji Ba Modi Ba il faut nata manan dido no wooda koyɗo weerde hen Moussa Niang yeri nem seere Alaji Kalide ala hande en kaɓara hande moom werɗen belti non ɗon wadde heɓnam ga Bamodi o weddo hen hay sino ko konguiɗi ɗiɗi tan par ce que sen mbi Bamodi Ba mbiyen Pindi TV kono kadi ɓiɗɗo galle o mo ganduɗa ko ɗo e Daara Halayba o gammata
kono ko jiɗɗo nelaɗo Allah Muhammadu sallallahu taala alayhi wa sallam. hay goto wattama présentation sen mbi Bamodi Ba mbiyen joom an woni holon walla min woni holon, kono émission wiya ko noon de ko holmo woni an holmo woni an, min woni min, an woni an, on woni Bamodi Ba joom émission mawɗo. hande a yiyama ɗo e Daara Haleɓe garangal maɗo en tant que almudo, en tant que liggotoɗo Pindi TV Bamodi. vraiment ko yettude Allah no feewi. Belammo no joguiɗo fuɗɗi kono alaɗo haaɗi nde tawno Daara Halayɓe eɓe mbiya Daara Abay Dalla Fala Moutar Namarele Suroɓe Banguele Duusoɓe Liigi Jikka Sere Bamoli ɓe rewni hen wuuro Alhaji Mamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sew Kunda ɓooyɗo Barana Jamli. kono noon ko belammo e galle ceerno Nourou Sall mo ganduɗa ko wasila men, neɗɗo mo ganduɗa kadi ni ittowo nehowo pittali fewnude ɗumen e jomiraɗo subhanahu wa taala. siftorantemi tan ko ñande garmi jamma mo gadimi walde ɗo min joom suudam weeti joom suudo wi min de mi jabbalima e ceerno mi jaggat lawol Cheikh Tidiane. kalanmi ceerno wimi est ce que wona an wimbo noon, mbimi ala. o wi a jaaɓi, o wi mi jaaɓi. o wi kono a ƴettat lawol ngol. ko ni ɗum ko belamma no fewi. belamma keddiɗo piinde rokkede ko téléji hay goto e télé gonɗo ɗo rokkako ɗum ko onon dañi ɗum kaalido, enen dañi ɗum enen dañi ɗum. donc ɗum ko yettude Allah no fewi, kadi darde ne dari ɗon onon Kalidou, Moussa Nia, Sali Dia, Ali Fall, vraiment mention spéciale Pindi TV. guilay wonɓe dow noon Dawoudou en, Baba Abou en, vraiment en jetti. en jiiɗa junnade sabu ko belamma enen hande ken boy faluji e galle he en jiiɗa haalde. ɗum noon mi weltima kaali. machallah non dona Bamodi Ba liggoto toon to Pindi TV. yimɓe foof ne keptinimo, o wona batteɗo présenté ɗo. yimɓe gaari tawimo ɗo, sa yimo cikkata ko nandon dal Seydina Mouhamed dal hunde foof ne heeƴe mum. wadde Alhaji Ali Fall en natoyre e nder basto ƴeewen ko kewi toon, garten ɗo e Pindi TV so Allahu lamɗo o jaɓi. Allah Allah la ilaha illallah yalla la Allah Allah la ilaha illallah yalla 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 Allah Allah la ilaha illallah illallah yalla Allah Allah la ilaha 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 illallah
إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله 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 لا إله إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله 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 لا إله إلا الله يا الله لا الله الله لا إله إلا الله يا الله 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 جميع الماء فيك يا بحبليا فحققه من لم يكذب بي ربي وصول جميع فيك يا بحبليا الله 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 joni ko oustaz Muntaka Ba kañum jokkante en yewtere hade ɗum eɗen barkinoro Abdoullahi Dabo jangani en qur'ana no fotiri fof barkinoroɗenmo ko hafizu alqur'ana kankone yo Allah waɗe makko barke yo Allah mawninmo ko tanum Ahmadou Samba Kane o reeni qur'ana ɗiɗo duuɓi jawtuɗi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت
والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. komin wi'ndi men cheikh nour ɓettoɗon naayo ɗon netagi mbaɗon defte kame tumbutte ha e ɗereji ina haani yorontinoyo ɓesngu ma no ɗon tirnoɗa e baaba ma so ene fodama dañoyi lomto ma foftoɗene haani allahumma salli nde wonno so tawi hoddiranoma aduna o koko ñirɗinino aduna o koko tumminino kono noon gila rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ari nde aduna o moosi aduna o welti en jetti allah no feewi tigi rigui e nemaji ɗi jomiraɗo subhanahu wa taala waɗani en woni holɗum yidde nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam e jooɗade tigi ina mawnina jamma muɗum hamdan yukafi'u ma yazidu min al ata lamma haba lil khalqi ayna safai yeru oɗo ñalawma fi mithli hada al yawmi jaa muhammadun fa adaa nuru l haqqi fi l arjai بربيع الأول ليلة الاثنين وقت الفجر حل النور في الغبراء وبدا صباح هداية وعدالة بالمصطفى من خيرة الكرماء وتبسم الدهر العبوث بمولد المختار ذي الآلاء يرو أولو نيالوما تدودو غاندودا annore peewol jippi annore yurmede jippi annore malal jippi on woni nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ala ko wawi heɓede e moƴƴere ala ko wawi heɓede e peewal so wona yidde nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam so wona neɗɗo eto yarnude gilli muɗum e fewde nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam yaro toon gilli kewɗi ha mbatta rufde ko ɗum tan wawi nafde neɗɗo aduna muɗum nafa ɗum e lakara muɗum ɗum wadde yarnuɗum ɗum gilli ɗam belɗam ndiyam ɓulnore fewde abil batuɗi to mum jaram saabu jaram dañateɗam tigui rigui e gilli nafoji e gilli keɓɓittoɗi aduna e lakara rokka neɗɗo ko wiyete saadatu darayni koye yarde tigui rigui e gilli nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam saabu mission meɗen enen julɓe walla mission aduna o fof ko yo andu tigui rigui hol gonɗe nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam
yo andu tigi rigi hol gonɗo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɗum o wi salatan tuarrifuna biha iyahu njuulu ngu ganduɗa ngu andina men hol gonɗo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sabu sa andimo ma wawu jikkinorade gotel e jikkuji makko hay so tawi a wawa jikkinorade jikkuji makko ɗi fof so tawi a andimo a gasi e makko a yiɗimo ma waw rentade dendagal ko haaɗi ma waw rewde dendagal ko yamiri kanko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde wonno salatan tuarrifuna biha iyahu oɗo ko jangguinteɗen toon ko andude rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam to batte aqlan e andude rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam to batte qalban ko andude rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam to batte nafsan ko andude rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam to batte sirran e ɗiɗo maqamuji fof neɗɗo ina wawi yettade e majji ma e neɗɗo o ha jiiɗa ɗum sifaji ɗi fof eɗen gandi adi ndendi e nelaɗo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ceerno wi jemma o ceerno nena guddigi o wi gila nangue ngue muti ceerno nena ba jantubi soye ba tawi o wi hangue fuɗa ceerno nena ba jantubi fenk o wi kala ko mbaɗɗen ɗo ceerno nena mboolem luñ fi def o wi en dañi kaase ceerno nena mboolem luñ fi def am nañ kaase o wi Allah jaɓani en gollal ngal ɗon ceerno nena jëf jooju yalla nangol nañu ko ceerno wi ɓesgu cheikh oumar al foutiyu ceerno nena njabootu cheikh oumar al foutiyu e cengɗe mum fof acci mbooleme wallam dewol mum e gorol mum ci wallu men ak ci wallu geño o wi ɓe ngari ɓe kawritiɗo ñownañ daje si fii ceerno wi kamɓe e teddugal maɓɓe koɓe yimɓe fonnoɓe tawoyede ceerno nena ñoom ak sen teranga ak sen mbaax dañ leen woron fekkji o wi kono eɗen gandi kam ceerno nena wante xam nañ ne o wi allahumma salli jawharatul kamal ceerno nena allahumma salli jawharatul kamal o wi ko ɗi tati ceerno nena ñett lañ ceerno wi ina waɗi salatu zuhur ceerno nena amna salatu zuhur rasulu sallallahu alayhi wa sallam ina waɗi salatul butun ceerno nena amna salatul butun rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ina waɗi salatul butunul butun ceerno nena amna salatul butunul butun rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ɓe Allah juuli e mum ɗon ɓe ñi yalla julli si ñoom foofu o wi ɓe gonata ko duule yurmede ceerno nena ñooñu ay niiru yirmande yalla lañi doon o wi ɓe ƴettata yurmede Allah nde ceerno nena ñooñu dañi jël yirmande yalla yi o wi aɓe toɓoya ñukoy tawi o wi e ɓerɗe kokkaɗe ci xol yi nga xamante ne dañoo soxla ñu taw si ñoom dañoo bekkoor o wi addani ɓe ɗo kamɓe hay hunde ceerno nena ñoom indi wulen fi dara so wona ko ɓe bi muzunil arbahil mali'ati li kulli muta'arridin skay ceerno wi enen ken muta'arridina en o wi ko kamɓe ngoni duule ɗe ceerno nena ñun ay muta'arridina lañ ñoom ñoy niiri
o wi ɓe ngayi aɓe toɓana en moƴƴere Allah ceerno nena ñownañ diñu tawal mbaahu yallah ceerno wi yo Allah hokku ɓerɗe men ɗe jaɓɓade ceerno nena yalnañi yallah may suñu xol yi gatandu eɗen gandi kam ceerno nena xam nañ o wi nde neɗɗo wiyete mu'min ceerno nena bañi wax nit mu'min o wi ko ma o wona muslim bamu do day nekk muslim ba noppi o wi taqwa ɗo arata ɗo ragal yallah fa muy ñëw o wi ko ɗon o wiyete yo ƴeew jokkorgal faade to Allah ceerno nena nit ki foofu lañ koy wax na ut jokkuwaay jëm ci yàlla ceerno wi kala fuutanke mboolem ku dëkk fuuta walla mbiya kala ɓaleejo ceerno nena mboolem der bu ñuul ceerno wi ko Cheikh Oumar al Fuutiyu woni wasila mum ceerno nena mboolem der bu ñuul Cheikh Oumar al Fuutiyu moom mooy sa jokkuwaay ci yàlla ceerno wi Mawlana Cheikh Ibrahim ceerno mune Mawlana Cheikh Ibrahim o wi o naamdi nooma ceerno nena Mawlana Cheikh Ibrahim laajonna o wi alaka hakkunde makko e Cheikhu Tidiani yonantubi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nena Cheikh Ibrahim Niass laajonna relation diggante Cheikhu Tidiani wasila o wi neɗɗo ala ko mbawɗa wonde sa ala wasila ceerno nena nitki muno ɗon dara so amul jokkuwaay jëm ci yàlla ceerno wi jokkorgal ma to Allah wawa juutde ha ndiwa Cheikh Oumar al Fuutiyu ceerno nena sa jokkuwaay ci yàlla munul guddu ba nga tëb Cheikh Oumar al Fuutiyu ceerno wi kadi ko ɗum ɗo tan woni ko Cheikh Oumar al Fuutiyu ñaagino ceerno nena te ittam li rek la Cheikh Oumar al Fuutiyu ɗon ñaan o wi nde julɓe fof gandata Allah daf ɗon ñaan yallah mboolem julliti xam yallah o wi so tawi ɓe gandi Allah kadi ɓe cohlira ɗum suñu xame yallah yittam yallah ji ittelleen o wi so tawi o artino hande ceerno nena Cheikh Oumar al Fuutiyu so dellu si waton tawi o wi o hersata nena durus o wi wadde ɓeeɗo ko kanko artiɗo ceerno nena kon nañ xam ne ñii ñëw teewe si fii Cheikh Oumar al Fuutiyu moom moo teewaat o wi wadde ɓe kersata hande ceerno nena ñoom ñii tawi duñu rus o wi ɓe tawi ɗo ngese maɓɓe ina reme fekk nañ fi seen tool ñu koy bay o wi ina reme taw kadi furgaaka ñuy bay tamit ci ngën gi bayin o wi tawi neɗɗo kadi warata gawri woppo huɗo te nit ki du ray ngoben bi bàyyi gàncax gi o wi ɗum noon en jettaniɓe Allah ceerno nena loolu nag ñu ngi leen di santal yàlla ceerno wi eɗen ñaagoɓe yaafuya ceerno nena ñu ngi leen di sakku njéggal o wi ko ɓe sernaɓe men ñoom suñuy sëriñ lañ ɓe ngari e men ñëw nañ si ñun fi ñu duggee ɗo ɓe naati ɗo o wi ko ɗon ponnoɗen deƴƴirde fu ñu duggee lañ waroon noppee ñu joxaat leen ñoom ñu joxaat leen ñoom lépp o wi ɓe tawi en ko ɓe ɓuri yidde ceerno nena ñoom dañ ñoo fekk si loo xamante ne ñoom ci loolu lañ gën a bëgg o wi seydina sallallahu alayhi wa sallam o wi kadi ko ɗum tan woni ko ɓe jokkanno heen ceerno nena tawi tam loolu rek lañ si doon jokku o wi so tawi a andi khalifa ma bëgg nga mu fekk la si o wi khalifa ma so tawima e ko yiɗi sa kilifa sula fekke ci lim bëgg o wi ɗum a hersata hen loolu dow ci rus te kadi a hulata kontinde tawi tam do ragal kontine
te da ngay xam ne moom sa kilifa googu ci loolu mu la fekkee loolu moo koy neex o wi ɗum noon aɓe ñaagoɓe yaafuya aɓe ñaagoɓe duwaw ceerno nene loolu nag ñu ngi leen di sàkku njéggal di leen sàkku ñaan ceerno wi ina ɓurani ɓe noon ko wayni so tawi on ngari ceerno neena gënal na leen lu mel ni su fekkee ñëw ngeen dugg ci biir dëkk bi ceerno wi nelaneɓe ɓe ngara e mon ɗum ɓurata e maɓɓe ceerno neena na ngeen ni yonni nit ñëw woo ko mu ñëw fekk si leen loolu mooy gën ci moom ceerno wi hay so tawi oɗon ngara e makko o haɗani on ɗum ceerno neena dontene da ngeen di ñëw fekk si ko du leen ko tere o wi nde tawno ko ruulde nde o wi nde ko ɗum woni ɗon ceerno neena dafa fekk niir bi mu waxoon niir boobu moom moo fi ne o wi kono yaade maɓɓe e mon nde ceerno neena wante nag dem bi ñuy dem si yéen neena ñu njëkk a ñëw ci yéen o wi min ngado arde e mon ceerno wi ko ɗum ɓuri wonde ɓural amen ceerno wi ko ɗum woni almudagal ceerno neena loolu mooy suñu ngënel wayi tam loolu mooy suñu nekkini taalibe ceerno wi kadi aɓe jiɗi ceedano ɗon ɓe ɗum ceerno neena bëgg na ngeen seedel len loolu ceerno wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nene ci ndigalu ceerno Saïdou Sow e yamirore ceerno Saïdou Sow ak ci ndigalu magam ceerno Hamidou Madani Muntaka Cheikh Oumar yamirore mawni ko ceerno Hamidou Madani Muntaka Cheikh Oumar ci ndigalu magam ceerno Hamidou Madani Muntaka Cheikh Oumar ak raqam yi mu àndal e miñiraaɓe makko ɓe o wondi ɓe ci turu alhaaji Oumar Gueye e inde alhaaji Oumar Gueye yal na ko yàlla jéggal te xaare ko àjjana ya allahu yurmomo yaafomo e ci turu seeni yaay seeni waajur Jeynaba Ñang ak seeni waajur bu tudd Jeynaba Ñang yal na ko yàlla jéggal te xaare ko aljanna yu àlla yurmomo yaafomo ak ci turu seeni waajur Aïchatou Dadel Sow e inde jinnaɗo maɓɓe Aïchatou Dadel Sow neena at bu jot ñoom ñu def nii hitaande kala aɓe mbaɗa ni sa yi ñu ñëwee kala ne ɓe ngari ñoom dañuy fekk Cheikh Mouhamadou Nour yokkuwaay aɓe tawa ceerno Mouhamadou Nour ene ɓeydi ndaxte da nga koy fekk ci jaamu yàlla tawataama koy dewal Allah jaamu yàlla googu day ànd ak yar taw dewal Allah ngal ina wondi e needi ñiy déglu ñëpp dañuy ànd ak leer taw heɗotooɓe pop at tawe maɓɓe annoora loolu li muy jàngal ak li muy tekki mooy fii yàlla kese fi ne ɗum janginta tindinta ɗo ko Allah ɓolo woni ɗo nee na moom ak Ceerno Muntaka ay cheikh la ñu ñoo doon ànd bi ñu ndaw ci loxo Ceerno la ñu màggee nee na loolu moo tax mu xam loolu nee na nag seen mbokk waay nee na ca xalay be la c'est seen maam sunu maam ñi ñëpp nee ni meɗen maam meɗen soxna Khadijatu Jiggo kooku mooy waajur seeni waajur ñoom Fatimatu Ahmad Muntaka Cheikh Oumar assalamu aleykum wa rahmatullah jarama shukran lak nda ceer oɗon jooɗi 45 minutes yena ngi toog ceerno wi somin dartinano on ummotako buñu taxawulu on doolen jog ceerno wi wata min bakkodinde
min ñaago duwaw min ɗaccito on jahon ceerno neena laata ñuy faggu bakkar nañ sakku ñaan ñu eewi leen ñu dem ceerno moom neena ceerno li tax mu ne la seen xeex seen diggante jeex na moom moo la dëhaloon fekkante ngeen aéroport Bamako neena ceerno tatafu ko o wi ceerno hippi e makko o wi mo an kam mane ƴeewoyta kam ceerno ne ko yow kañ nga may setsi o wi mi rokkima aadi kala ne garmi daara mami ara ha galle mune ko dehal naala ne sa yuma duggee daara dina ñëw sa kër o wi gargol ngol ko joni Allah hoddiri ɗum noon wadde o ari ceerno neena ñëwgi o wi ya waɗ hen tembere nde woni garal ma timma ko mandu woɗa alhamdulillah ɗum noon o wi bisimilla ñu sakku bisimilla ñu dekk ñaan piɓen anniyaji jaɓen duwaw amin ya rabbi amin amin ya rabbi amin amin ya rabbi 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 amin biya amin amin ya rabbi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آمين يا رب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق آمين يا رب. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آمين يا رب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين فاتح آمين فاتحة الحمد لله رب العالمين الحمد مولانا وهو لك الحمد لله وهو أمن وأمان لا إله إلا الله وهو عابد وشراب لا إله إلا الله وهو بر وهو كنز لا إله إلا الله وهو لب ولباب لا إله إلا الله إن أرضا ليس فيها لا إله إلا الله حكمها العذاب لا إله إلا الله وقلوبا ليس فيها لا إله إلا الله حكمها لا خراب لا إله إلا الله فليكن في كل قلب لا إله إلا الله من هواها حساب لا إله إلا الله وهو رحلة نفسها لا إله إلا الله والدعاء المستجاب لا إله إلا الله كل